Hoto paden. Wala kaum. Ani sax jaran kare ka fa kana wana kayrat. Jam yo bana mundo. Min wettana dem. Tiga hoyom bay. Parce que ana wana kayrat timan kayrat. Adun kaltuman. Min wona jidi. Min yumma jidi yumma baba ay endu ko gopputan yumma teddi. Afami ngal bonde da ko. Min mi tini yaay ma ne fawngi mi cikanom ko sibron ko lon tam balli no gula. Hasku sibro na ngala jeew no wadde ban. E jonan ko dum. Darmi jewro temdre. Temdre mane watte posma. Parce que to tamo wona ruy. Parce que baba mari. Baba mari. Mi hono. Teewum jogono addendem 2 millions parce que yaay mbiim ko an jogoto no ration ko al wadata no mo fof. Mais joni. Wadana mi 2 millions mi. Mi halim. Ko kala. Mi o ko kayrat kudaade haydara wawa. Mbira. Handade hen. Mbira ba ma jogo 2 millions do jogorno totimiri. Ndellay wala. Oui. Allah bonno mo. 2 millions. Marana kawra nana to baadu ma dan ana nata aljan e bon ko Allah ko damal aljan ndar to an bonno mala bonni ame dondu man fot mamergal bonno est-ce que Allah inna lalum nde mi jaakid manda foto pam ci konam aduna to tonni do portable nendo whatsapp nendo Twitter nendo Facebook nendo fof nendo kala ko miije jokkinde tenado nendo hande mi sowi lebbi ceenay mi windine ordonnance mi ala ko chorim mi anda foto gorkam woni min tani woro galle e minum jom galle mi ganda foto mi pay est-ce que yalla min dem jaati ce wadum banam dem maraka jangat ayde kom jangat ka jangat de Allah gere gorte de gandu tumani sa itimama a wonta jangede hedde gurdam ma hay climatiseur sa hubono mo dum jangata baba min ko won man jiru tunom anke hanam no furno boyite furno no boynite a jettat kay tan bada dum e julgel he tan mbifa gasi ci tono to dato holto an wi gam no furno no boyilte ko ma julbe ar an wonde min ko mi kilif an ko batta ko dum hay goto watta dum bet kala jegen gallam min to rek gallam wadde sutu mina ma jaaden gallam an wono gonto gal tan sendi sutan fo muji gida tan ko mi boye dow ma jonade no batten min ko min kilif anani en padata ha geje yewta mawdo yahata ko jam so geje yewti mi ala problème a jabi a hooli makati joni adon no batten wartes yew ndaram do min mi jidane babirabe wartes tan ma yawono an wartes tan an kay hande beltuda yewdo no muj wi go didi tati ko hirande tan wargay suukara tan wala mbiɗa ko an tan woni e galle wallahi mi parane ma wala mi totti wargay suukar wala fendo jengeɗano ken fulɓe gasi joni noon so futuro juulama mami rewe e ɓale ɗe moɗo sorta han jettim fof yomi taw fof pari inchallah saari hande ko ɓoɓɓe ma fof mami fewnduma few mi wima noon wallahi nden ma serto jango jaaje ba e algay min ko Allah ko heɗema hande non wonam ɗum ɗo mi yaado pharmacie ɗo mi ara junjum reedu an kare min woji kam ko jibinde ɗum ɗo mais wona wondude goto ni tan mbaɗo cikkomi fof rewɓe fof ko goto toon tawa neɗɗo ne jooɗi tama joron karon ko mbeɗo reedu kay Yaaya, juumi de tan. wallahi mi juumi kadi